Moussa Sy ko gardiɗo feddi yande hesere wallitore famorɓe doole e saaha korka ɗo e Mauritanie. Fondation ko jewton tan kimi wadde hen jogui nden fuɗɗiri min gadi ko defde min gadi defde min kirsi hande min mbaɗa hedde central janggo min mbaɗa ya Sinthiane waɗi joni duuɓi jeeɗiɗi ko ɓami wallidde horoɓe ko yowiti e guura ko wayno tamaroje sukara maaro gueɗe goɗɗe jowetiɗi e goƴaji garwaniji e ko nandi hen kadi hande heftinama e yama Mauritanie par ce que aɗa neɗɗo yeehi ha jogui récépissé tan aɗa kam ɗum heftinama eyyi ko wonti ɗum fedde tagui ɗum wiyede yiyande hesere woni miijoji keesi poɗɗi faade men par ce que yimɓeɓe il faut paama tagui ɗum wiide yiyande hesere jokkodiren mi adda bus sappo o adda bus sappo wooda ko mbaɗɗen ɗum ɗon tagui amin wadde ɗum yiyande hesere kadi ko faate e kumtari korka emin cooden tamrode emin cooden sukar emin totta julɓeɓe kadi wona hayre mbar tan ene wawi taw noon hayre mbar tan ma ko saison ɗon woni chaque hirani ko famɗe foof min guetta keesuji sappo wooda mi walla keesuji 5 wooda guure tamrode mi totti caggal nde ummoni wadde ɗeɗo golle guila hitande ujunnaje ɗe sappo e jeetati kala nde korka daari ha maayi ko sakkiti ko yimɓe hewɓe tawtima e ngoɗo miijo guure biyeteɗe kasga rewo e worgo joni ngoɗo miijo Guira Dieng ko goto e rewɓe tawtuɓe Moussa e ndeɗo darde joɗiniɗo fedde yiyande hesere to Fouta o addi yiyande makko o holliti min minen komin walloɓe mo tan komin ɗoftoɓe moƴƴere wonde hen nde e fandare wonde hen nde ɗum ko kanko addi komin walloɓe mo tan kadi mbaɗo wawi haalandema kadi ɗum fuɗɗi ko 2018 guila nden faade hande ɗum continue ɗum yarani caggal ko refti hen ko sodata ko sukara sakuji makko 4 kiloji makko 20 tamaroje somo woni ɗo e so ala ɗo o waɗay juuɗam oɗo babiraɗo mawɗo ko goto e hebbe ɗen balɗe ɗe yiyande hesere rokkirta e kala nde lewru korka daari sukara tamaroje goloria e ko yadata e kumtari foof o adda ɗo e wuuro he o waɗay juuɗe woni yimɓe nanɗo hen o wiya yo carawanmo miskineɓe wonɓe ɗo e wuuro ngo dendagal miskino gonɗo ɗo e wuuro he foof heɓa hen gueɗal muɗum heɓa hen ko foti hebde ko wawa naftorade ɗum tuggandema 2018 faade oɗo saaha ko kanko waɗata ɗum ha e oɗo ñalawma hande e oɗo korka payaɗo programme makko nan ɗo e lawol walla nan ɗo yetti juuɗe yimɓe hewɓe hande e nder wuuro he ti wadde hono no waɗata ni ne yaaha feccankiran sukara korka mabɓe ari ɗo hen ko tamaroje e sukara feccama ɗo e wuuro ngo foof no didorno siftinde korka hikka noon ndeɗo fedde wiyetende yiyande hesere ina anni yi yaccinde eɓɓori muɗum guura ngam wallude horoɓe famarɓe doole e nder guure kewɗe gonde e Fouta ɗum ko caggal nde fedde nde heptina e laamu Mauritanie hebbi récépissé minen komin dariɓe tan minen gui korko suwa minen so ɓenni tan komin dariɓe kala no yonti tan no mbiyami ni somin ndendini hamin gandi exactement holno programme o foti yawrude ko korka après korka foof yimɓeɓe yo toujours yo ballodir suuta keptungol ndeɗo fedde e ndeɗo darde ko jaɓɓal ngam yubtinde golle mayre e biyul Moussa cosɗo ndeɗo fedde par ce que ene waɗi ganduɗa hoorema ndeysanam juuɗe mumen juurani kadi ene waɗi jangguɓe ha gayni nana coomi cuwa dañde jeeyade eɗen jogui yontaɓe pourquoi pas yontaɓe men ƴeewa wallude ɓen kadi guila nde yiyande hesere addi ngoɗo miijo noon sagataɓe hewɓe ñimbi ɗu e duuɓi cakkitiɗi ɗi Oumar El Hadji Thiam Nouakchott RFI